ko soyneto kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Jam fakile koyne musi mi yiɗa manjinmi ko jewtima anu yummiraɗo arwajo ɓesguma kono foyta ɗumen jango ko woni laal fofo ma juuɗe jiitu jam fakili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppita juma toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Nimso Guilli jarabi mojani Jafagili koye welani Nimso Nimso Guilli jarabi koye mojani Jamfa Bibi? Oui. An wana Musa e oɗo ko ɓe sehlaɓe Mélodie. Te Mélodie wana ko minira D'accord. Ça fait l'occasion anniversaire ma si o mara. Adore Mélodie. Sin keɓi Mélodie. Ayani ɓe wi sa falama goɗɗo a heɓani mo a rewat ɗum ɓurɗo mo ɓattade a faami so ari anniversaire o après even no batte an kay wat feere tan mo sa waɗa mo invité. Andam ko welcome mama. Jatata ɗon baati. Mari hakkil ko mari expérience. J'adore ça. Hakkil ko pour miijogol nak chef. Hakkil kay pour miijogol. T'as raison. Ah, je pense que c'est invité mo ara. Vu que la fois passée wali kam proposé yakam baɗe to kanto comme que c'est mon anniversaire. Mais vu la situation, mi salino ɗum. Donc so tawi on wawi wallude men avec plaisir, il va venir. Ara. Betul invitambo. Sax Mélodie on be innata on no weli kam torop. Ay on as kila njimi dum. Hakilam berna fo non. Arrête. C'est du sérieux ça. Qui mène une série en une affaire Mélodie. Bien voir me charmer. Arrête ça. Wani tambe amour. Mun kam mom si woni invité au arabe. Mélodie. Dans ce cas, maintenant anniversaire, il y a plus de Dubaï, ni Amérique, Espagne. Donc anniversaire, on va décorer galérer, on va inviter Mélodie et copains du. Tranquillement.
Ça, c'est de l'amour. Toi là, c'est quoi ton problème? Merci. Baden débat on va te madde anniversaire ha invité Mélodie et Gouadi Mako. Tracen Dilo. C'est ce qui m'intéresse moi. Mission, ça revient à celle-là. C'est à elle d'assurer ça. Ouais, programme mu gëna wuru ñu ma yaayet. Ouais, fils. Gëna wuru ji rek ko be. Mo di yotto gan di feeguji gan ba rende mabbe boy mi yotra ho mi galle mon tan jotro to yer rendude di parrain feeguji gan Sali yanke. et puis boy kadi min gel kalanda ham action gan mo mbira grand mamoudou desdo choucha ko parrain wadata mo ko affaire on musique comme trop quoi franchement kadi ay ko fait quoi an holno mbaada debbo mbiya ka luuɗo ɗum quoi comme si ko objet ni comme si wona hay hunde quoi o firti o respectani hay yummo ko jibinnomo ni debbo ka ɗum kadi min grand mamoudou kanko hormo kadi o wawa andude hay batte ko yaari hen quoi ay oɗo pare haade muɗum rese tawor ko pari ha laaɓi ceerno quoi Mais halama gel goti non. Fular wi mo jali kangar bo an yido. An jigra parrain ko boran susa woni mo keppirano mo socci dum. Wona ay mo jogi paire wala paquet ko collection jogi. Be buri saponani. Hedo hala ma oro wad dum do wad bizarre da sa wonde parrain anda gere kewde nganda ko caahan mo jaati be buri sap. Hande ko jango ko komno borirda hande baado chansani borta goddo nono wattabe te moni fof tortir mo wada dum buri bonde e goddo min de min yara boy min mi nattat felde mo quoi alandi so hangama kanko peut-être rewbe joja te en tant que ngam wira ko silma en tant que jaadido makko mbodo wiama saaji yo dum do walla o ƴeew ganda mo buri hen yidde a fami pour jango makko ko en fait ñala fo sa ñine pengal dum ko gonga o ganda wawa ruuda dum ƴeew hen goto ndesa dum koy do goppa dum a famani ko haqqi quoi deuxièmement te a taggara e giri yimɓe mais ala ko wiremi o parani mi fuɗɗaki taw parrain fuɗɗaki taw e ɗiɗo nafraji min ɗum tagi mi yeɓamo tan joni ha no jiɗɗa wade fof wa noon mais mi yeɓamo tan haja mala hen yo oɗo ko mbimami ko o sona reso wat tampin hoore ma tawor ko dépense ɗum an avec ça jiiɗa mi yettoto ɗum yimɓe huccire oɗo feke ko dépense non o énergie muɗum fo tawata dépense o jindiri o jerne tagui saliyanke mais haalanma noon ɗum ɗon oppu ɗeɗon gueɗe quoi a jogori salade heɗon saliyanke boy ha ila yowmi din a salor ha président nodduma wima safra e mboɗo sohluma palais a faami dande ma dow te ga condition ngaji ma ha ga ara yimen jaa boy ay adduno kam ko jokkiren prise uji men di quoi e ƴew ndewen ni hay ni mi yiɗani hay rewde ga mboɗo yiya yesso fego ɗina noon jaa ñanden ni e voilà tari ɗi kadi ƴew way maire gan way maire sella nenam ƴew o tagi ko couplé mo ƴew refrain mo ganda hoore ma mo wulni ha mbimi couplé quoi refrain mo ganda hoore ma debbo galle ayino fo wi tempo annini oɗo hande ko 300 mbatten projet hokkanen goɗɗum de non boy fils aɗa mbatta ndewren hankkadi ne non non mimi yiɗa ndewen to par ce que ɗi feeguji mi yiɗa yimmi kon sali en ndewen ga Nimso Guilli jarbi mojani par rapport e terrain ji ɗi walla non partenaire uji maɗi gonɗe ok d'accord ok kamɓe ko france tan ou bien non wono wonɓe leyɗele goɗɗe ok wonde fof ko terrain ji alay sago mi haala terrain ji bon fof ko artat tan koye terrain ji ok par rapport e partenaire uji attends je vais appeler Djibi parce que o wino kam déjà winomo yo yano ƴeewoyde site goto voilà mi ƴeewa tottolne waji ɓe ok namdo modde nde mi arta e ma namdo Chetal mbaɗɗa ade selli mbaɗɗa e tampere j'espère que je vais pas déranger no ɓesgu waɗi mawɗum yettere Allah mawɗum no feewi machallah en fait je voulais avoir par rapport et site mo janoɗa o je voulais avoir les informations et aussi no foti ɓe jeeyata ɗum et tout parce que je suis avec mon partenaire là Babi et combien d'hectares d'abord
10 hectares. C'est l'affaire 10 hectares. Ah oui, 10 hectares. 150 millions. Sitôt hakkunde Thiès et Tivaouane. Bange saraya bange ñaamu bien bange nan. Et don no moji parce que don channel ngal no moji. Non mais don channel ngal no moji parce que don je pense que ayetima ayi sitôt donc. Amédia qui s'en badi m'a proposé 100 millions ma wajab. 125, c'est bien. Ok. Ça va faire l'affaire. On a lundi nous moji n'est-ce pas? Ok, c'est bien. Non, on bangue comme Thiès comme. Si. En dañani cadele bangue ji ko way non quoi. Ok. Faut avenir, si. Dakar Joni, ala Dakar Joni koko. Ok, merci beaucoup monsieur Tal. Je suis avec Babi, au mon Nanma d'ailleurs. Vous êtes sur le parleur parce que c'est lui qui quand on adapte la plupart les partenaires de Tchagal Lady. Et puis il est là aussi pour les immigrés, Bengandouda peut-être, Bengala, Abindjidi, dans des galettes et Bembawa Yob de Doum Cash. Donc on va essayer, c'est mon ami, c'est mon frère, c'est mon partenaire aussi. Allô Djibi? Oui, baby, ça va? Ça va de on va donner l'igueille. N'oublie pas, Djibi, nous dit non mais Melo. Ok. Donc nous virons c'est bien, mais hettima hala mon fof. Hettima hectare uji et aussi période. Combien 125 millions ko donc 10 hectares donc ce hebama vraiment moji. Mais une fois après ma min jewtu hen après mboren ma artu e ma quoi. Mais quand on garde les contacts inchallah. D'accord. Ok, à la problème. Min beltima. Ok. Merci beaucoup. Ok, Djibi, on fait comme ça. Bonne journée à vous. Non, en kangari mawdi quoi. Kangari mawdi ada halda dido tereji fo mi tinali go. Tampudo. Mari kadide. Tampudo. Mari kadide mada. Ndef dal den. Ko namdo da hen. Tam handi mo ko def mi kay ndoga. Ma ka sali yanki. Dum comme ça wi no tan firti def da ko ñawele feeguji de. Yaro wona domo da def da de. Ay non. Ñamduji feeguji gorjigenaji di mi ko mi sali yanki ñamra dum de. Awo ne dama da. Ye min ko xolal ñamele tidde de ñamele gore ay domo da en baxal salu men. Gorjigenaji di ñamo den. A defat ñamdu worbe normal yi me ñam ko na ay domo da. Ay gasi wona domo da def mi ko mare liddi. Dañu chance. Oui ma yo an bora. Boy, on a mis handi no mo ñenden candida. De here grand frère. 3 millions 500 auto tiri. Mbira? 3 millions 500 auto tiri. Halat tam 3 millions. Million min ko mi bandi mbedd. Susa ko way non kay. Kala ko ñalle galleji di. Mbedd hewala mine jey mbedd. 3 briques o sammini ton. Kur ko Mamoudou bawri reedu. Ana min so rukina kam hen 1 million ni mi jokkita formation o. O yahu rukira 3 millions e ledde. Miñi ko no jodi no wada WhatsApp aji TikTok ko ala nafoore. Ay odo nde pamoy ron tawr ko fiddi ha laabi cer hay daro natti heddorede. Nenam tini dum. Ay mère ka judo wade crise cardiaque. Ko mayat tam. Yow continue rek. Wada haala ko mi sali yanke mi jabara o don jalame o don nangira mi comme no bocconde ni. Min naji o Mamoudou. Non do. Bari min naji min Aissata min. Min koddo min naji min. Boy, yawne botar mandino so tawi ko affaire aji gorjigen defda kadi kalna kam mi woto jogorani yaw o hibar mo gadduda na yaw min naji yo min naci
aduna ha te sam hani nenam gallo dilla kadi min da fu no badem gorko o reedu goppa miñi no wondo no wada ko go ala sens jaha biya ka samba allar o da ko barke Sar Maimouna Chicken woni koto Amerique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defde no hannirta ni jokkondir e makko dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirte dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Chicken mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji cirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggo no hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggo no hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe Dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fatte hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jegui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirte ni tongorde mabɓe nan ɗon. e an to tolnuɗa eyyi min caggal leydi ene waɗi toon 3 différents partenaire uji no yimɓe ganduɗa ko parɓe pour sodde premièrement ko yimɓe mo ganduɗa en jogui kalis munen nam cash ene mofti mais ɓe ngala une personne de confiance mo poti sodde terrain ji aɗa yimɓe joni terrain ji ne heewi affaire fenade corruption arnaque neɗɗo film galle janal ni holluma wiya ko galle ma walla terrain janal donc voilà ɓen nene ɗon deuxièmement ko yimɓe étude par prêt aɗa andi Europe ko mensualité chaque fin du mois jomum heɓata donc à chaque fois so lewru ma yi jomum nelda mocce waɗa avancé ha gallo timma hetta e galle mum ɓen ko deuxiéme partenaire uji troisiéme ɓe noon woni ndeysan yimɓe mo ganduɗa keɓani moyen taw eyi haɓe jiiɗi vraiment mais ɓe ngala taw moyen aɗa neɗɗo kam vraiment so ɗannima caggal leydi tan so hooti taw en ara e galle mum quoi babi mo ala moyen kam mo ala moyen mais on peut pas prendre des risques quand même je sais que dernièrement non laaɓi c'est vrai mais on peut pas prendre ce genre de risque aussi mo ala moyen quand même mi faami mais mo ala moyen heɓoyto moyen ça veut dire que ɓeɗon il faudra que ƴeewen no mbaɗirɗen no trouvirɗen solution taw ganduɗa eɗen mbawi waddude e mabɓe hay sinno ko jomum waɗa avancé gappanen ɗum kadi ha quelques mois waɗoy avancé hayso para 3 trimestre walla 6 mois chaque fois taw jomum wawi yobde ha no affaire o timmoy foof ƴeewen tan no mbaɗenemi solution dal ƴen wallidirde mabɓe quoi ultimatum mo ganduɗa par exemple ɓe ngala moyen ɓe peut être amin mbawi waɗandeɓe 6 ans quand même 6 ans ɗum no wona c'est possible dans 6 ans taw sa rokki jomum waɗi présenté papier ji mum foof mbaɗen enregistré donc mbiyen ɗum dans 6 ans aɗa verse par rapport mo kalden mois ɓe wona gotum kam mo kalduɗen mois ɓe ɓen ko chaque mois bersata mais mo kaldu mo jiɗɗen wallude ɓe moɓe ngala moyen ɓe ɓen jomum wawi versede par 3 mois walla par 4 mois en calculant tan ha wona 6 ans no mbiɗani ɗum c'est possible a dit leur dossier e won dossier ji joguimi ɗo de won dossier ji joguimi ɗo mo ganduɗa
ganduɗa ɓeɗo kam ko parɓe pour sodde cash enen noon an mboɗani ko ɓe ɓurɗa sohlude parɓe joni ɓe oya nanni waji o wi ko 150 millions parɓe joni ɓe ɓen ɓurɗa sohlude quoi ɓen kam mboɗani 150 millions tim hen dose ɗinani ok nda waɗi zete kuuɗe ok o ko liste kam ne pari ha kam ne pari ok ɓeɗo fof déposit kaalisaji mumen et puis ɓe kaali sommuji ɓe jogui ha budget ji mabɓe ɓe kaali ah oui ça fait l'affaire ça fait l'affaire kaali budget ji mabɓe ɓeɗo kam vraiment sen pari tan eɗen mbawi ƴewde sito nani o noddino kam melo voilà on est dum melo de vas-y ok non mboɗi c'est bon mboɗi tu peux vérifier d'accord an kam café ma o ah ok non c'est bien ah ngam o yejiti amene café o koy e bo anne opunu mbatta dera ni wata mon café ma mane parat wallahi café de on de café min jaranta ay surtout onon wonɓe caggal leydi ɓe onon cikkumi tan ko café waɗata mon accompagné tout le temps café ay so waɗani accompagné den waɗa participer gurduma men café non ayi de mi yi c'est bien donc on va avoir au moins 25 hein ouais mais il faudra ballangal ne waɗi hen important quoi non si ma ɓeydu inde agence o onon jooɗi ay ɗon jooɗi de café guila subaga haajimi onon aɗa andi ko woni probléme o min ko fleur kam il faut min kaɓa e galle o subaka o arat kikiɗe la même chose jamma kadi la même chose an o kam o par ce que o sa renaki o heɓtat debba ma de fleur mi wim Guilli marose wona a jaɓni kam donc mais an kalɗo tawaɗa aɗan liggi terrain saɗa liggi terrain ha immeuble darima yesma goppa ɗum anani ko wiide mi faami mi faami konngol ngol yiɗi wiide gonga terrain nen yes bedde immeuble tawa ɗum terrain a haali gonga de immeuble nen yesma Nimso Guilli jarbi mojani Nimso Guilli jarbi mojani jam fagili koyne muusi mi yiɗama jinmi ko jewtima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma kono foyta ɗumen jam jam tan monsieur Waye ça va on sel e bayde alhamdulillah jam tan mawdo ane wayre on jam wayre do tan nyama kali ay ni tan al famara monsieur Waye masha Allah ça va amoy jam tan de balle fo be di ar do ngam jewtuda jambol wadde ñetto men wala ala jarane de mbay haal do sab mbandi boyra sabo koy programme gallo tan jinno jewtan woni hakkunde bane gorko e yasin programme mabbe sabaɗen ndi guilden ha joni minima en keɓani joddade e tagadi a majjani situation kadi holno wonirani te sinno ko sagam a yewtitte e bane gorko wawa accude hunde saabu so accani tan ma waɗ affecté e yasin saabu ayino way ɗe balle fof ayino way ko guddit tan o ñamata o yarata ko ɗum tan waɗi sa yi koyɗam min keewi ɗo tan ko ɗum ɗon saabu mi wawa woppudemo joni hay dawde mi ronka dawde saabu somi dawi hakkilam fof wona koye makko te alay sago mi arta mi ƴeewa no woori mi wawa yaade e tagati sa ƴeewi situation no wayani so tawi tan grand woppani ne wawi waddema affecté haw ƴetten rafi te ko ɗum tan kadi semori woni jaam saabu joomum ne wawi widde ne warto walla naata e gueeci goɗɗe te janggo ko janggo Allah hay goto anda janggo e jaam joomum ne wawi wartade walla ko way noon gonga o so yaltoyi tan tawa no haaldirani wona no woori wadde ma gacce mbat e tagati ko an tan Dieynaba wawi walludemi hen baldama kadi saabu Allah saabu aɗa andi ya garta oɗo mbaɗami kadi ne muusi to banggue makko kadi ene muusi e ƴewan hen kadi sukaɓeɓe e foof saabu hande ko an woni gallo saabu
grand nanam ma kalɗa kode ala ko wattete hen aɗa andi min kam ko galle o tan ɓendimi sa yi meɗe acca hajuji am e hammujam foof nde pinmi fof mi ara meɗe ƴewto dedam meɗe ƴewto yasin ko yidde tan galle o ɓe gone stabilité par ce que meɗe andi ko kewe galle o welani te wowano waydi ni kono noon aɗa faama dedam ɗo woni ɗo o sellani mi haalde makko ni min puɗɗima hen yewtude pour wiide mo hay soko ni par ce que o darinoma ni pour te dire vrai wino komo seere yasin ko min yaɓɓi hen koyngalam mi haalatma noon ko woodi ko min yaɓɓi hen koyngalam wiide mo tawde ko ni way a wona celluɗo war seese jam jam par ce que jiiɗa fof no tolni ɗo ganduɗa ɗo ma saaha mum arande haale ayi tension docteur o yiɗa haala o yiɗa stress joni wadde so forçama tan moƴƴata e makko ko ɗum wimi waɗi mbimi yen jaaru jam jam min kam mbiɗa yewtide e makko jam jam meɗen artira hakkille makko yidde woppa situation no yarini kono noon aɗa andi ko waɗi ko kadi ko yasin waɗi ko wannaki kalden gonga wannaki de so ƴettude gardien aɗa nanna e suudu ma waɗi erreur mawɗo waɗi jeenaba aɗa andi ɗon enen en mbawata woɗɗoyde saabu ko sikke tan saabu min mbeɗa andi mawnam no feewi mbeɗa andimo no feewi eyyi kadi wonko ganduɗa en mbawa hen haalde kadi min wawa hen woɗɗoyde ko Allah tan andi ko Allah tan andi kono noon neɗɗo kadi wonno tawirteɗa tan sa tuumama kan waɗi hoorema wonno hunde tawirte so neɗɗo o tuumama tan kañum waɗi hoore mum la probléme min kam ko stabilité galle o tan waɗi mi intéressé sa yi kay ñande pinmi fof ni komi joguinoɗo kew kono mbimi ko mami ara hami yiya galle o taw eɓene jaam par ce que ɓe gone jaam tan koye jaam gonmi wadde momi daro hen kono pour l'instant kam jinnomi kam goppamo tan kam ko dedam o deeƴa min momi waɗi ɗum coaché momi yewtide makko so Allah jaaɓi ala caɗele walla men tan no ballirɗa kam hen foof ala probléme min ɓen yettomi ƴeewa yasin sabu min nene mbawimi kono ma comme jiɗɗo kew koye kew mumini joni yo Allah waɗanen jaam Nimso Guilli what happy gido mother yaka want a Nimsa Nimso Guilli what happy gido mother go want a Nimsa I remember the jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudo mudun kon jam sudrum yidirum ko jawdi tan sanani Nimso wi acha kalkole de charanda wainaki da chudamo kanko gota winde mako alati Nimsa gata jontado be nguti kono ngontuda ko kanyu Guilli afeji ponande fo sahada hollitam ahala namo oto yida ma yiko jeba ma nyani nyabde budi mado nyande fo mi nyena hala chala daka mubodo kite na fe kala ne go poni bernde watakite po maye carte reno serde Nimsita inama Nimso Guilli Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mira we Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mimi Nimsete Mira we Nimsete Nimso Guilli what happy kid mother yaka want a Nimsa